kono mi fala andude depuis iguɗa ton e wadduno ɗa dewalgol métier ka yonno ko métier on no waɗɗa babe min na métier on maddeni ni mais ko commerce on maddeni ni ɓe ɓe a wora nan o wawata métier ko commerce on maddeni ni min o mo yeton ɗo lan compta e nder grand commerçant ɓe madina ni on famude mais so commerce lan compta e nder commerçant ɓe janduɓe ɓe gawa ɓe anduɗon ɓe madina lan tawa e maɓɓe on famude kono baba andi men français o men o français men sa ani commerce min ni lan jogiti awa boutique ji buyi madina ɗo magasin ji voilà naada e ɗum mbuuɗi kadi na perdina e ɗum nde naada e ɗum mbuuɗi on famude tawti kadi hoore hay ndu suudu ndu won ɗon ɗo ndu suudu ndu yoɓɓe hoore ɗum ɗo o andi ko suudu an ni ani mo naari ɗum ɗo honto ndu suudu ɗo ko galle an ni koore galle ami woni so hande lan jooɗi ɗo ɗen jooɗi ka terasum ɗo goɗɗo arari dérangen koore galle ami woni ɗo baba ko an darni ɗo komin darni ɗo kam alhamdulillahi rabbil alamin koore galle am won ɗo babe o mawɗo mo mi yaddi ɗo en woni ka ɗignan ɗam be cigalarde mi yaddi ɗo fala waɗen sorte politique o yalta ɗo fiyonno mi yalta no o moƴƴa andi ja ko ñanneje min mi anda narde mum oto ami ko ɓe waɗa accident kala o astafurlahi babe eyo ɗum na hoore mon noon na ono me yiiɗi ay mi faala o yaltuɗo waɗe politique o yalta ɗo fesso yaha kono noon ko ñanneje kam yimɓe ɓe hooli fof ko ñande en politique fino gore mo yaltira ɗo o namen gore min fijida tum woni andi ko ɗo woni ka maɓɓe ano Allah waɗi kono me yiiɗi mama soro maɓɓe yewnoga village men to kono ko ɗo wonno o village ɗo modi Kuriya modi Samba Kuriya ni Kuriya ɗo woni ka maɓɓe babe en terten noon fof ko ɗum so soɓɓe yenta annoyra yo amuna annoyra yo muna yeeso makko ngu terten noon fof so ɓe o yaltay ɗo Allah waɗi kono me yiiɗi ɗo selen noon few ande a faala yo ñaame awa oy terte mi yiraari ɓe ñanne yagal few selen noon joni noon ko ɗum mi faala wannaki sam darnami ɗon kadi o kalisi seeɗan mi yeggiti o wolangol ɗi annexe ji wonɗi ɓaawo ga nan darni annexe ji ɗiɗi ɓaawo ɗo fiwre to sukoy koy ɗin noon ko luwasi ji noon joni noon ɓa Allah waɗi o ngari ɗo mi faala hande kadi par ce que ndu lewru ɗo ɓe jonni lan fi mum a wakkili ke lewru artoyon ndun ɗin mbuuɗi ɗon hara kono jettata ɓay kum wama darna wona ɗe galle probléme ala nan mi faami baɓe mi faami si weeti ɗo bimbi mi yaha mi yiido e ɓe mi loosini ɓen ton mi wolanaɓe min hande kadi kono yahata ƴanta location ɗon o nani haɗay si weeti tum mi yaha mi wolnaɓe awa selle mais o loi ɗuma honno o semaine ɗo de on ɗon ɓe jonnilan fi mum ko artoyo won so gendoto awa joni wallami heɓaɗan seeɗa ɓay min ko fi o semaine ɗo mi falno fi mum haɗi no o semaine ɗo ɓe jonnilan ko semaine artoyo joni andi mi fonda modi Samba Kuriya aɗi tolan ɗum on ɓay no gesa ɓe waɗa politique astafurlah ɗo waɗa politique ore galle an ɗo kadi ɓe woli kadi nani ɓeynawo o bilaɗaɗaga ko ɗakkito sugu waɗi ni yo ɓe terto ɗum ay noon kamɓe ɓe naatay ko rewaɓe quoi yo ɓe terto ɗum baben ko nuni honno ɗum ɗo ko kufune mo watti itti kufune on baben itti kufune on baben Magi ko 14 mo. Basalle. Basalle for doni. Yeah, ta kilo. Kilo alani. nena bobo ko wondira joni ɗan jona tama kalti ara muɗa ɗin cuñin yaltirani
Matata. Dada la fesse. Dada. Faut pas me regarder. Voilà. Mais tu t'as fait. $2000 francs. Oui, dans le water, quoi, 5 000. Eh! Adjonne la bout, les gars, adjonne ça. Non, tu vas me donner de l'argent, ou bien? On a Johnny Land. On a Johnny Land. Eh, Johnny, oyo ba irulo fo plan. Oyo ba irulo. Nange mwana usipo. Mi. Kama kono ni bandi pendo kono jukta be mo ko makiti. Hamo ni bandi. Ono. Ba, kwa woni bandi ba. Wali C'est toi, il est voleur, toi. Wali tell am fio. Wali tell. Hamo, wali tell am fio. Wali Quando
sikre kambe hewtiga fiiɓa e robel naati ka saare ko ɗum waɗi joni ɓiɗɗo ma ala ko waɗata sina ƴettugo ɓiɗɗa on haylo e saare no faalira mi ande hakke sine wonde mo doppa e nammi koko maƴinɗalan ɗo aynataɗan pellet ko haala ko woɗɗa ko ɗo joni ko kan ɗo haala arduɗa ɗo ha maƴinɗalan ɗo ka komi habdorade kafane soppe ko ɗum wonantalan ɗum min ɗalan soppude miɗa wama soppude si mi tawi dalama mi juuɗe mi ƴakke kala ko mi ɗaɓɓata ta lawkora ɓiɗɗo ma o acca sappo e tati ñando ñande lume ya ƴetta ɓiɗo kamo sakosi nadamo ni mi jokka hunde sina bande guine yaade mi mbiɗɗa yo inni ɓiɗɗo ma yo ittu koyɗe makko e koyɗe ɓiɗɗama mi haalanima mi inne ɓiɗɗamo ittu koyɗe makko nden ko koyɗe makko an kadi yeeso ɓiɗɗo ma yo ittu hoore makko nden ko hoore ɓiɗɗo basi ala min kadi hakkude ñe Allah tagoɗoɗa simi nangi ɓiɗɗo ma o hande kadi ko an ɗon simi nanguima fus a watta fus on watta hon ɗum watta futtere manne a wata wadde fus mi watta nde warti ɗo san koyɗe nde ma o warta ɗo san hoore anda ko ɗum on tuma simi hewti ɗo mbiɗo andi neɓata sin fuɗɗo moƴƴigo koyɗe ɓay mbiɗo andi koyɗe ɗe wartoyta on tuma mi haalanamago ko an warti kono hakkude e tawi a tewi mi tewi wo tawi an a tewi wallahi mi tewi wo tawi an a tewi min mi tewi diskitala mi sako e maɗo joni ara heeɓi golle mi tewi mi piyete mi hakkude mi fonidire leni naɗon ko ɓaɗa piyata si a memila min si a memila si min si a memila jungo ma mo ɓuura trewal juutude nanon an kono mi yawnomi kam sewde quartier o ɓini aro haalne ya yeeto ɓiɗɗo ma yo ittu koyɗe makko ɗen ka koyɗe ɓiɗɗo o sali ko ɗusiɗo heɗa yawade chef de quartier no fandi siɗa faala yaha ka kam yaw ka kam adda ɓen ɗo ɓiɗɗano yawde ka ma ɓiɗɗo an no yawde kay ka ma ka laawol kono mi ɓiɗɗa ñammari ko waɗa ka ma gonno ɗaɗata ko an awa ko ɗo yanta to mi anda alatamo newde aro e haali joni so yeeyi to waɗumo ko faala o ella ala mbiɗa andi so yeeyi to waɗumo ko faala mbiɗa mankira ɗum duuɓi so yeeyi to mi waɗamo kon faala ella ala nani ella ala na ɗum wiwɗa ko ɗum mi wi ara noon a yiwan ɗon de e ko darɗa ɗon mi wi ko ɗum mi wi ko ɗum mi wi en siñi ɗum enen ko ɗum mi wi non ta tuttande ko ɗum mi wi iwgo haka mo wowlu wota tuttande wowlu noon wota tutta min mi tuddatama min nami yo si a woli a tottilam hakkude Allah tagoɗa miɗa anda ko wattama joni billahi wallahi hakkude simi daare ka tamam woni ko mi ɗaɓɓata lappata billahi wallahi waɗa waɗi eyo mi haalanta ɗum noon goli komi wowta ko awa min mi handinte nafiɓe mi ɗaari kama ɗo wolantaɓe ɗum ɗo hakkude Allah Allah simpiawa sana ko atu mi ko sama kala no ande gida ande mi ko sama kala mo ni ode mando jego no pira en pirata gui ala mi ay sa duppali e kan ange mi na hande weldude ne bi ko weldude ne bi ko weldude du senda tay ron ko ala ni dama tu ron ko ala ni dama na ala ni mo ini musik kami mi hulatama ko woni mi wara hebde probléme ka mi warama ɗo joni ɓeyre ɓeyna ko ka mayɗa ɗum waɗi mi memoma mi haɗanama mi waji ala hakkiliji kamen ara kami darni ɗon ka galle an wona mere waɗi ko tawde ko anene mon kala komi heeɓi karna ɗon hande ko min e mawɓe amɓe ene goto kamɓe ko ɓen ɗon atoto andude si janano ko anda ka komi naninanma fiya aro dandi déjà mi wayi ton ka dandi wayi ko fandi fandi hebi don ko yata duubi joy mi yaali fulawa est ce que a fam ya kilo maka to ɗum ni andi Allah waɗi a hewti soirée bienvenue la welti la weltorma
est-ce que a femme haray koy pay koy ido ko hiida do wona en sippe hande wona en sippe jango kono wo kanna do anni goddo hande ande ka fewni don do hay son fotti stawoni hay stawoni ko kongol goto yewtu dum haray ko don konti woni sippe angi on do koy pay koy banniti do ko pay koy mi hooli ko pay koy mi yobi confiance e mum famille ko be mi banniti do joni ko min Allah wadi ko min darni do kono mi jombali taw donc ko mi jobiram ma passe fiya aru ko fiyo e wondu do mi wollim sikku mi wollima sambre man ka wonta don ka aw idande ka sambre ka mi wollima ka sambre ka pay ko mi werdo ko ka wonno ka aw idande sambre man na hala fi joni kala ko hiida ga ko tawata hara boni ma dum bonay ko ya wadi juude mudum kala ko hiida yani ko ya hocci wallina ka wonno do simi alaga ko awoni ga kala golle suudu ko debbo wawata wadde kala golle suudu ko debbo wawata wadde ko awoni wadde kala ko hiida tuni ko awoni lotude dankuran alan wona zera fibay ko nene goto maji so dum do nyawtato est-ce que a femme jawdi ma ko jawdi mi danko tan ko mi ko anko kono mi danko tan ko dandi kamen ha hande mo ne do le take ma wonde ma mi do attiti so ma do mi do wonde jiku bondo do ka aw kono mi jogor non ka suudu ma nende kono mi jogor ka suudu ma do ha nyande min kadum hebani hoore selle de telen dam ay fisu ta hu sengo ma andomi kala ko mi kadi no ka suudu ga ko hotte mi walle no kadi kala ko mi no tuni ladde kono non kadi kono ala hay fus ko mi hala les jeunes be da do stay andi da holy problem ala na sengo stawni mi hooli be no mi hooli be amtala mi hooli be ko pay ko mi hooli problem ala mi sik yetra ko boni mi adaka galle nga jamais anti dan no hore ma ka yo donc sa yibe yibe ga sa yimi ko min digi werne be bonu ga c'est parce que mi hooli be anani joni lan doa yawde posa idi go tan gore jom nanda mo kono de bal don wara ga mo lijo gore jam mi weldi mu anani ka woni ga mero e joni ara joni kara non mi ara telen 18 heures kala ko tawtar nyame to bato hidam ga ya to jida firgo yetana oui awa Mais ni ko kerem ni. J'ai compris ko kerem. Ko budani so dalu. Oh, alors kama habina to. Ayo. Ala mi hulai. Ko mi yayo. Akita muare. Akita muare. Kuna sema. Yo. Navi engar ya akita. Akita. Morno. What? Hey, Hari. Hey, wala. Yo. Aku na le bejonda, aku leo. Aku na lagi dah.
Eka, hey. Kamu tayar dong, pete kan ne kamu. Hotel. Le. Hotel udah. Nggak, mimi ko na gami. Nanya nih enggak. Hotel udah ini. Kono yati mana? Kono miyati ma. Kono miyati. Minal mau tayar dong. Ardo. Ay de ko ma boyni kon mi yeti ma minna no wata yanti do kon no yanti ma esa o talon ko ma ko jabo dara sim banti ke ma jodi kay to dawa yeda ka ko mbomo jomba wona sida wala ha honto yuda awota ka yuda do ka si aw yeta kila hande ka yuda do simi nangi ma hay shaytan ngabe yanda sida Andi ono problem on gon se ni wolante goddo a jabata mi halante goddo adu manta ko a jabata ko mbudi on dun yongo jonnu ma di mbudi ko yaltata ko metata la a fami mi ko yaltata ko metata ko woni sa yalta wayno dala ina babe mi dara bay andi mi salota ko Kona do wali ko do hari mi wey non. Ya ka sai sama ina ila ya to dala. Andi sai mi do sonka ma to man ko fi wata ya to joni andi ko pay to joni ka quartier do. Na fi yare ko ngay gumar fi goddum mo. A fami na do madoni. Yeyi ta ita nala ndo sagina. Dum nani? Wala ta ita moja wala ka wurere sagina nala. Ha do la sekude ka mon no tapude ne. Na mon no tapirde. Sagina nala do ko lekki do yen. Boleh kira. Allah akbar. Ya mana tu bertimbu itu masih beda ni. Yo. Ya du fosi ko ni ya la du barke ya du madu.